أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض، نعم، والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم، نعم، ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. نعم. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. نعم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، نعم، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. نعم. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. نعم. خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. نعم. لئن لم ينته المنافقون. نعم. Wallahi, so tawi suraahi ɓeen ma naafigeeɓe, نعم, so ngattaani naafigaagal maɓɓe, والذين ɓeen, نعم, في قلوبهم ɓe woni maana ɓerɗe mumen, نعم, مرض maana sikkitaare, walla ɓe woni ɓerɗe mumen, نعم, to bannge yiɗde maana zina, نعم, والمرجفون maana e ŋormorooɓe, في المدينة e nder wuro maana Madina, نعم, ene kulɓina maana juulɓe, eɓe njaha e nder Madina, نعم, eɓe mbiya maana on maayi, maana ɓe ngari. نعم. Ɗum ko naafigeeɓe, نعم, njahatno e nder wuro Madina, sahaa fof maana ɓe ngulla, نعم, ɓe mbiya on maayi, heefereɓe ngare mon. نعم. Aɓe kulɓi maana hono juulɓe. نعم. Alay so ɓe ɗaccaani ɗum, لنغرينك بهم. نعم. Eɓen payi wuurtude ma maana e maɓɓe, نعم, min njaɓin ma aan Nelaaɗo. Yaa war ɓe njaltina ɓe Madina. نعم. ثم لا يجاورونك, ƴetti ɓe koddata e ma on sahaa. نعم. إلا قليلا, so wonaa seeɗa. On sahaa ɓe njaltine wuro maana Madina. نعم. So ɓe njaltinaama ملعونين, نعم, aɓe ngoni maana huɗaaɓe, نعم, woɗɗinaaɓe yurmeende Allah. أينما ثقفوا, kala to mbaawi taweede aduna he, نعم, أخذوا ɓe nannge, وقتلوا maana ɓe mbare, نعم, تقتيلا maana e bargol. نعم. سنة الله, ɗum ɗo de maana ko laawol Allah, نعم, في الذين ɓeen خلوا maana wulinooɓe, من قبل maana ko adii, نعم, naafige maana adinooɓe, نعم, ɓeen ko noon maana Allah waɗnoo ɗumen. Ɓee ɗen so ngaccaani naafigaagal mumen, نعم, e hulɓinde maana yimɓe Madina, eɓen payi wuurtude maana e maɓɓe, نعم, caggal muɗum maana njaltina e maana wuro ngo, on sahaa kala ɗo ɓe nannga maana ɓe mbare, maana ɓe ndehe. نعم. ولن تجد لسنة الله، ولن تجد a dañataa لسنة الله laawol Allah, نعم, تبديلا maana gositooɗo. يسألك الناس, نعم, o yimɓe Makka ɓe ene naamndo ma, عن الساعة ga ñalawma darnga, نعم, mani ñalawma o jogori arde. قل wi إنما علمها, نعم, ayno ganndal maana gargol ñalawma darnga, عند الله woni maana koto Allah. نعم. Ñalawma darnga o de, sahaa maana nde o arande. نعم. Ɗum ko Allah gooto heerori maana ganndal mum. وما يدريك, anndi maana annda. نعم. لعل الساعة, mbele jooni ñalawma darnga, تكون قريبا, mbele ko ɓalliɗo walla ko goɗɗuɗo. نعم. Anndi maana annda ɗum ɗon. Allah wi ma tan ko ya haalan ɓe, نعم, ñalawma o ko garoowo, kono hol nde o arata, نعم, e hol sahaa nde o arata, نعم, aan maana anndinaa ɗum ɗon. إن الله no Allah, نعم, لعن الكافرين, Allah huɗi maana heefereɓe, نعم, woɗɗitini maana yurmeende, نعم, وأعد لهم o heblani ɓe, سعيرا jeeyngol maana سعيرا. نعم. Aɓe payi naatneede e jeynge he, خالدين فيها أبدا. نعم. Te ko ɓe saasooɓe heen abada, ɓe ngonaa yaltinteeɓe, لا يجدون ɓe dañantaake, نعم, وليا maana keeɗo mon reena ɓe maana leefte jeynge, ولا نصيرا wonaa ballo, نعم, wona duncina maana leefte jeynge. يوم تقلب وجوههم في النار، نعم، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا، نعم، فأضلونا السبيلا، ربنا آتهم ضعفين من العذاب، نعم، والعنهم لعنا كثيرا. يوم تقلب, نعم, ñande maana wayliti, وجوههم jeese maɓɓe, في النار e nder maana jeyngol. نعم. Ñande mbaɗa e nder maana jeynge, يقولون ɓe mbiya on ñalawma, نعم, يا ليتنا haananiino min, أطعنا الله, نعم, haananiino min ɗoftinooma Allah, نعم, وأطعنا الرسول, نعم, haananiino min ɗoftinooma Nelaaɗo Allah. وقالوا ɓe mbiya ربنا joomi amen, نعم, إنا no minen أطعنا minen de min ɗoftinooma, نعم, سادتنا hoohooɓe amen, نعم, وكبراءنا e mawɓe amen, فأضلونا ɓe majjini min, نعم, السبيل laawol maana peewal. ربنا joomi amen, نعم, آتهم maana hokku ɓeen, نعم, ضعفين من العذاب, نعم, ko wanni ɗiɗi maana e leefte, نعم, والعنهم maana huɗɓe aan Allah, نعم, لعنا كثيرا kuddi maana keewndi. Ɓe mbiyata ni kamɓe maana wonnooɓe caggal. نعم. Ngannde koye maɓɓe de. Wal'anhum maana huɓɓi an Allah, la'nan maana kuddi kathiran maana mawndi. Kono kaa ɗo haalate, hay huunde alaa ko waawi nafde ɓe on ñalawma. Kamɓe ɓen fof ko ɓe naatneteeɓe jeynge. Ya ayyuha alladhina amanu, la takunu kalladhina aadaw Musa, fa barra'ahu Allahu mimma qalu, wa kana inda Allahi wajiha. Ya ayyuha alladhina amanu, he mon jiyaaɓe Allah gonɗinɓe, la takunu, wota laatude wondude annabi mon o, kalladhina, comme no ɓeen, aadaw Musa, tooñannooɓe annabi Musa. Ko yimɓe Musa tooñiranno Musa ni, onon wota tooñire noon maana annabi mooɗon. Ɓeen tooñino annabi Musa, ɓe mbi maana Musa ene wonde e maana tuuba, maana ko joom tuuba, fa barra'ahu Allahu, Allah laɓɓini maana Musa, mimma qaalu, ummoraade ko ɓe kaalanno ho, ɓe mbino Musa ko joom tuuba, o Musa de wondaani maana e tuuba. Addanno wiide noon, annabi Musa. Addanno maana wiide noon, maana annabi maana Musa. So tawi maana ene lootono, o yahanno ho bannge makko e bannge maayo he, o looto maana bannge makko. O jaɓata loodaade Bani Israil en. Tawa noon Bani Israil en, kamɓe fof looddotono e tufnde maana wootere, ɓe ɓooro maana haa ɓe laaɓa, ɓe ngone loodaade e tufnde wootere. Kanko Musa noon yiɗa waɗde noon, ko joom maana gacce, o yahata ko bannge makko, o ɓooro tan o looto e maayo he. Ɓe mbatti wiide kamɓe Bani Israil en, so a yii Musa saɗiima loodaade e meɗen, maana haa jooni ngannda e ŋoral gootal, o saɗiima loodaade e meɗen, maana e tufnde wootere, addi ɗum waasde loodaade e men. Kanko Musa de maana ko joom tuuba, o yiɗa maana anndaneede ɗum. Allah wi, Allah hisni mo maana e ngol ɗon konngol. Allah hisniri mo noon. Ko ñalawma gooto mo lootono kanko Musa, omo ƴetti maana comci makko, omo waɗi e dow hayre. Ɗo lootono ɗo Allah yamiri hayre nde, yo yaade maana comci he, haa yetto maana tufnde Bani Israil en. Ni won on sahaa hayre nde yaade e comci he, haa yetti ɗo Bani Israil en ngonno ene looto, hayre nde darti ɗoon. On sahaa kanko Musa o abbi maana hayre nde, omo addoyi comci makko, omo ƴetti maana junngo makko, omo sudditi maana awra makko. On sahaa ɓe nganndi waɗde, kanko de o wonaa maana joom tuuba. Sabu maana joom tuuba, junngo wooto waawa suuɗde awra muɗum. Wa kaana, laatiima kanko maana Musa, inda Allah, ɗo Allah, wajiha, kanko de ko joom maana daraja maana to bannge Allah. Ya ayyuha alladhina amanu, yaa on jiyaaɓe Allah gonɗinɓe, ittaqullaha, yaa on jiyaaɓe Allah maana gonɗinɓe, maana mbiye qawlan sadida, konngol maana